so ɓe ndewa Allah yoɓe jaafnoro Allah gootale terɗe maɓɓe so tawi eɓe juulanno subaka holno ɓe mbiyata so ɓe kuccite mbuuɗu nangue heɓe mbiyanno ko buuɗal yurmede fuɗi e binde gueno yo jaam ñallu haade cinsinji ma kaaɗi jawde ɓesgude sari e ladde yo yitere ma reen kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigui e dimade e ƴiƴam sagataɓe emin keddi e fimde ma min piptata min gujjata min kulata min tooñata min penata min goopata kala ko jiɗɗa min cottiri ɗum biigui e dimade yo jaam ñallu haade cinsinji ma kaaɗi ɓe jangga ɗum laabi ɗi ɗum woni darɗe ɗe hen ɓe mbaɗata ni ɓe tarna yeeso he ko ɗum ɗo wan noon koye faddude kono ƴeew sa yurnima konnguɗi ɗi ɓe mbima buuɗal yurmede hoko woni mbuuɗu yurmede hol fof ko ɓuuri woni yurmede Allah ha ɓuuri nangue fuɗi e binde gueno holi gueno ko Allah yo jaam ñallu haade cinsinji ma kaaɗi ƴeew cinsinji nangue so ƴeetima e weeyo holɗo kaɗoyta yo jaam ñallu ha ɗon ɓe ciftini wonde ɓe keddi e fimde jomiraɗo ɓe piptata kala ko Allah yiɗi ɓe cottira ɗum biigui mabɓe hono jawdi mabɓe biigui e dimade e ƴiƴam sagata woni ɓe pellana ɗum jihad ko mbiyaten jihadi hande ko eɓe keddi e fimde muɗum noon ɓe piptata wona nangue ɓe ndewata kamɓe mbi ko joom nangue gue ɓe ndewata kono wona nangue